bandiraɓe musidɓe tedduɓe kettoɗon ko radio Guerto gonɗo ɗo e lamorgo men en Nouakchott. bandiraɓe musidɓe tedduɓe hande yewtere men e koɗo nder galle eɗen bismo gorko mo babaɓe lotti wuure ceerno Ndiaye Ba on wiyete ko Foga Sall. hande noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe koɗo men eɗen gandi ɗum kanko Foga Sall ko kanko enen mbawi wiide ko kanko saabi hande ha projet Guerto dari to genni men to wiyeten e babaɓe lotti e ballal président mo projet Guerto hono Bal Mamoudou Diafar gonɗo o sa hande to babaɓe lotti eɗen jettamo kankone kadi ko fati procédure administrative o ko kanko kadi waɗi ɗum ha wawi yettade to wonɗo eɗen jettaɓe kankoye Foga Sall. hande noon koɗo men ko gorko babaɓe lotti wuuro ceerno Ndiaye Ba hol toɓɓere o addata hande noon holto nayoɗen hande noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe nayoɗen ko fati les actions e ɓuural mum woni avantage uji mum e bindiragol e ko fate ngaalu mo projet Guerto ko ɗon nayoɗen gofo adorogere mum mbaɗen wowru unen sen uni ha seeɗi gofo ɗet ko nafar mum wawa kadi liggorade e nder hen. projet Guerto ko société industrielle Senkale tubankore e jafoɗon bandiraɓe musidɓe tedduɓe ɗum noon société industrielle so ari to nokku men ma jibin ko heewi ma naf ko heewi ma ƴellit kadi fuutaji men bandiraɓe musidɓe tedduɓe. ɗum noon hande noon nodɗen ko gorko mo babaɓe lotti on wiyete Foga Sall ɗo e mintaji 5 inchallah yewtere nde fuɗɗo so fuɗɗima kadi enen fof kettoɗen sen kettima hen gasni so wiyama ɓoggol udditama enen fof telloɗen mbaɗen namde walla mbiyen soppo jolo poɗe ndure kala ko nafata ko ɓamtata ko ƴellita ko ɗum tan jiɗɗen. ɗum noon bandiraɓe on calminama on juurama kadi on beltanama ɓoyta puɗɗoɗen yewtere nde so gueɗen ñawi. jam hiire moɗon sehilaɓe jam hiire mon bandiraɓe jam hiire mon alsilamaɓe jam hiire moɗon ɓiɓɓe nene jam hiire moɗon ɗo nendumi diwal ɗo gonɗon ene gonirɗon foof kala ɗo mbawɗon wonde mi salmini on mi ñaganimama on Allah moƴƴere e kihiɗe hande o eɗen kaala ko ndenduɗen kono haalde affaire action ngaji pulaar wi ɗum dungu hol nafoore mum wonde hen e holno poɗɗen waɗirde ɗum ɗo noon mi naati hen kono ɓurɗomi jogade hen humpito wiyete ko Mamma Aissatu wasata mawo arɗo en kankone ñalawma goɗɗo o ɓeyɗo yamide ko kalnomi ko kala ko puujimi o moƴƴina kankoye Bal Nasir kamɓe jaggu ɗiɗi joganade ɗum humpito mi salmini dennagal onon wonɓe toon ɓe wonɓe yilirde radio Guerto gila Dem ha yetti Laye Diaw ha yetti Seydi Dia kamɓe foof hay goto mi yejjitani somi wi yomi limtu tan mi juuma ɗum noon onon foof mi salmini on mi juurima on. joni noon pour mi wiya holi min Foga mi safti présentade yimɓeɓe ene foti andudemi han kadi min mbiyetemi ko Mamadou Harouna hewɓe noon mbiyatami ko Amadou Harouna kono innam nde ko Mamadou Harouna kono hayso neɗɗo wi kam Amadou Harouna ene gasa par ce que Amadou o koto gadde galle tanamin to ko toon nehimi ko toon ƴettumi Amadou o inde ɓurmi andirede ɓurde dawlude ko inde leñol kono Foga Sall ɗum woni indam nde min keɓami koɗo babaɓe ɗo ko ɗon janggumi e duɗal ɓurana e ɗo Ceerno Samba ɗo caggal muɗum janngoymi école babaɓe o janggumi toon ha caggal muɗum jaami faami collége
yani lycée min noon mi heɓani dañde bac caggal muɗum mbaɗmi formation technique jaltumi maîtrise mboɗo jogui une maîtrise technique ko so moro EDF wonno on ɗon formation nde min jalte on ɗon formation nde ngarmi sonole nde nde tawno cuhagol hedde yam mi rontude deeje toon ndaami ko taatumi silim silim kadi ɓuuri bonde donc wonde toon kono mi watti toon formation goɗɗo ko des belge mbaɗi ɗum dañmi seedantagal gongal ɗe seedanteji ɗiɗi nde garmi ɗo enne farayse nde mi yeehi académie de Versailles pour les valider ɓe mbaɗanimi niveau diplôme ingénieur donc ɗum EDF no ɗum académie de Versailles waɗanimi ko ni ɗum woni parcours am ko heddi en ko mi ligguima Sonalek mi ligguima Silim mboɗo janggina mi ligguima Sonalek mi woni consultant freelance ene saɗi projet gonɗo e Mauritanie gonɗo e Nouakchott walla Mauritanie nonde lellori ni projet o taw junggam natani hen ko nde ummimi toon tan mbasti ma nattumi hen hay présidence o mo jiya toon junggam nani hen pour extension présidence o ko ni ɗum wayi parcours am so ɗum ala ko mi ari ɗo enne farayse mi liggima ɗo seeɗa mi udditi ɗo enne société o yani caggal muɗum mi udditoyi société en Guinée ene wawi wiide min mboɗo wawi wiide juggalam woni ko Guinée on woni juggal ngal mais min kam mi arti ɗo henna e France oɗo dumunna mi ɗesi ɓoyde ɗo henna seeɗa nde jinnomi hodde nde hawre kaɗoje Covid 19 waɗi noon e joni so Allah jaaɓi so Allah udditomi kam lawol tan wonko parmi ɗo so ɗum heɓa so mi gayni ɗum tan mboɗo mami ƴeew ruttade Afrique mi rutto Guinée walla mi rutto mami ya kam Nouakchott salminde jinnaɗo so Allah jaaɓi mboɗo jogui anniya yaade ha ko cuuɗi men to so saabu ɗum mi wayri toon mbayrum toon réellement ko en 1973 mi salmini on ni woni présentation joni noon hande jiɗɗen hadde ko projet meɗen guerto mais alluwal les actions woni juuɗe ko ɗum ɗon kaleten ƴetoɗen famminde yimɓeɓe hakke gandal meɗen Mamadou Ba e Nazirou Bal maɓe garɗo e woɗɓe e maɓe garɗo ɓe kalana yimɓe ɓe junno hen kala ko yimɓeɓe min ko kalmi ɓe pamnayi ma Mamadou Ba e Nazirou Bal ma garɗo ɓeydo famnude yimɓe e sallah jaaɓi so tawi ɓe yimɓeɓe e wone ballal Allah so yimɓeɓe jaaɓi ɗum sallah jaaɓi maɓe garɗo ɓe tubina joni noon société foof baɗeteɗo ɓawri mbaɗɗen ko société anonyme mo yimɓe foof ndendi société anonyme woni société mo ala jeyɗo ko yimɓeɓe fof ndendi ɗum société anonyme noon ene waɗi des actions won hen ene mbiya cotisation hay goto cotista wona cotisation ko sodde on coodat des actions action ngaji ɗi juuɗe ɗe coodata so juuɗe ɗe coodama sa soodi juuɗe ko dañƴa e so tawi bénéfice waɗi feccoɗa e bénéfice sa soodani junggo so bénéfice waɗi a feccata ko e bénéfice ene raɓɓiɗi ene famni pour yidde jeeyede e société yataw ka coodɗo des actions joni noon holko yiiɗa en mbi société o jarata ko mbalɗen ɗemliɗen joni mbiɗen omo wona temedde waɗe mbeɗen milliard ugiya pour reste pour de milliard ugiya nde banqueji mbawata ñamduden kalis walla nde mbawata ñamlede kalis alay saago enenne ma bakkilo ɗum woni to bakkilto ɗum wooda ko mbaɗɗen e ene waɗi loi so tawi neɗɗo waɗi 30% walla 20 et quelques pourcent yante ballal les banques ene ñamla ɗum Allah ene rokki en henorde henorde nde ko ni wayi ɓe ganda ko woni henorde woni falantere enen mbiyeten tan ko falantere kono wiyete ko henorde ɗo hendu ɓugata woni une fenêtre hono lamɗo leydi ndi Mohamed Cheikh Al Ghazouani batu makko ngo wonno à l'est du pays yidde wallude aynaɓe nayyi aynaɓe jeloɗi aynaɓe guertoɗe ɓawri kam ko heddi ko beye baali ko ɗum ɗon tan aynete ndir ndiɗo leydi so tawi jiiɗi ƴettude des prêts à la banque o waɗi ine ligne de crédit mi yejjiti ko montant est ce que ko 8 milliards walla 80 milliards so haala Allah mi yejjiti montant o e hakkillam
ɗum waɗi o waɗa so montant de 8 milliards ko montant de garantie so tawi an joni aɗa jogui projet a arat déposa à la banque les banques là irrima ene ñamlira au taux de 4%, au taux annuel de 4%. alay sago noon yimɓe gandira hakkude taux annuel et taux du prêt. Taux annuel o les banques ene luɓira 4%, taux du prêt nde ko 4% chaque année ha nde ganduɗa yobde fof. Et dans notre cas ko duuɓi 5 walla duuɓi 6 taux de ɗum najum montant de intérêt ji ɗi ma wonoy hedde 25 walla 30%. ɗum ɗon ko les financiers bal Mamoudou Jafaren ko banquier naji mbocilen ɓen ko banquier ji ma expliquan yimɓe holno serdirte hakkude taux de prêt et montant des intérêts caggal nde joɓɗa fof par ce que ko hitande fof kalis o ene to ene arti joni noon pour les actions en mbi ko 1 milliard yiɗa ko 350 walla 400 millions tawa eɗen jogui ɗum holno dañirten les 400 millions là enen fof so en mbi goto yo yoɓ 400 millions wawa gasde enen en gona jogui ɗum kono kala ko goto wawi ɗiɗo ɓuuri kala ko ɗiɗo mbawi temedere ɓuuri kala ko temedere mbawi temedde 5 ɓuuri enen noon hande projet o jeeyi ɗum ko diwan law o foof kala jiɗɗo nadde hen ene naata hen sen mbi diwan law ko babaɓe saare juudeji tati ɗi juude dande ma juude waalo juude dande maayo hoore dobal jafoɗon min kewi wiide tan min hewani wiide juude jeeɗi kewi wiide tan ko hoore dobal to en fonde won wuuro dialaw ko ceero cubalel abdallah jeeri darto abdallah fora e ko taari ɗum beelel uurgel eɗen mbawi wiide no wiyatano ni kadi ɗo koreji men koɗi ɗo ɓundu ɓoɗol abare ɗeɗo foof kala jeeyaɗo hen jiɗɗo nadde hen ene wawi nadde hen ene jogui ndimago nadde hen kono noon ko enen mbaɗana ɗum ko enen mbaɗi ɗum alay saago ma mbarkiloɗen jaltinen cooden les actions action foof e calculaji ko ujunnaje sappo ugiye ɓooyɗo woni ujunere ugiye keso o ujunnaje sappo ugiye ɓooyɗo neɗɗo ene wawi sodde action goto ene wawi sodde temedere action ene wawi sodde ujunere action joni noon sodde nde jomum windoto tan wiya min dey mboɗo yiɗi sodde tant d' action so haali wi yiɗeni yiɗi sodde tant d' action no action ngaji ɗi poti ni wiya ko yo moftu kalis muɗum hay goto wiya ko yo yaddu kalis yo jomum moftu kalis muɗum so tawi compte udditama société en formation yaha kalis muɗum yaha versoya e compte o jogo numéro muɗum so joguima numéro reçu so joguima reçu muɗum de versement so tawi ari ene wawi présentude daña attestation d'actionnaire ɗum ɗon noon ko conseil juridique o toppito waɗa ɗum so jomum heeɓi attestation conseil juridique o hankkadi il est pénal on ɗon attestation conseil juridique on ɗon action omo wawi yeyde ɗum no aduna no do yimɓe gandi ko hande tan hay goto anda janggo neɗɗo aduna ne heptoma ni woni jeeya ƴetta aɗa jogui kalis o liyode ñamloyade kalis ma ko tes action jaaha jeeya woni prioritaire cogguno koɓe gonduɗa nokku o sa ronki ɓe gonduɗa diwan o sa ronki société o normalement ene foti sottude pour éviter ko yimɓe woɗɓe commerçant ji woɗɓe anande e gara cotta ha wona ɓe gonta jomumen gonta majorité kala soɓe goni à 51%, c'est la majorité absolue so jomum woni à 63%, kañum ko wela fof waɗata par ce que à 51% ene waɗi ce qu'on appelle la minorité de blocage parce que nous avons 49% eɗen mbawi wadde bloqué mais ɓuuri moƴƴude kam ko enen yataw les 82%, entre 63 et 82% des actions yataw ko enen jeeyi ɗum enen jeeyaɓe e diwan o ɗum waɗi enen jeeyaɓe e diwan ɓe kala neɗɗo ene ƴetta yo wakkilo par ce que ko kalis ma moftiɗo wona kalis piye
wadde école ni walla wadde jama walla ɗal ko goo ma wallu diwan ma no waɗiri développé hankkadi yimɓe mbatta ummade guure goɗɗe ko wayno Nouakchott en ni Dakar en Farayse en Chine en ene gara ene jiilo liggeyaji ɗumen ɗo par ce que so tawi neɗɗo watti liggade so lewru ma yoɓama tan ɗum waɗi yimɓe meɗen fof tokima guure mumen jeehi payi guure cahe mawɗe ɗe waɗi noon koɗo men ɗo dañata hen liggey so lewru ma ala ko dañƴa ɗumenaji ɗum waɗi enen il faut ko tinnoɗen cooden action ngaji no moƴƴiri ɓurɗo famɗude fof kene sooda yo sodde minimum 5 actions walla 5 actions beele eɗen jawa hebde les 30 000 actions hono coordinateur meɗen o Ibrahima Alpha hono Mbocel il a tablé sur 30 000 actions beele yimɓeɓe fof no kejja to wiyata o ko o walla ko o walla ko o mais adande document waɗete waɗano tan ko 1000 actions Mbocel e hakkille muɗum jaaƴi yidde yo yimɓe fof yo jeeye hen yo dañ hen o waɗi ko yo waɗe jusqu'à 30 000 walla yimɓe ɓe des financiers ene mbawi wiide ene mbawi yaade ha 40 000 ɗum ɗon hankkadi natte domaine des financiers ko kamɓe toppito ɗum kono min mbiyatmi ɓe alsilamaɓe bandiraɓam onon alsilamaɓe onon ko hoddiɓam onon miñiraɓam onon ɓe ndendumi jaam e jamalol jinmi ko ndara ɗon mbakkilo ɗon ƴetton des actions minimum goto fof yo ƴettu 5 actions ɗum c'est le minimum anani ko kalisma jooɗiɗo c'est de kalisma wona kadi kalis jooɗiɗo ene heddi ɗon tan kadi kono kalis o saha fof ene ɓeyɗo so bénéfice ari feccede ma feccoye bénéfice pour rokkude un exemple simple quand on faisait les calculs min calculi ko 950 kilos par jour ɗum mbanmi calculaji les données ɗum noon si firti ko 200 gertogal par heure e heure uji tati mais capacité usine meɗen o ko ujunere gertogal par heure omo wawi fonctionne de 12 heures par jour ce qui veut dire ñalawma foof omo wawi yaltinde sappo e joyi ujunnaje sappo walla ujunnaje sappo e joyi gertogal ene hirsa omo wawi yaltinde ɗum ce qui veut dire ene heewi seeɗa mboɗa anndi ko yaltini ko mbawɗen wadde en mbawa wadde tew gertoɗe ha ko eɗen couvre diwan o foof ɗum c'est pas possible ma wattu mankude ɗum kam jananene ɗum no joomi par ce que goo ene moƴƴi e ɓandu ɗiɗi ɓuuri yayi boy tati ko so hiiri ma dañ ko mbaɗɗa hirande walla ñalamma ma dañ ko mbaɗɗa bottari so tawi sehilma ari ma dañ ko dokkuɗa ɗum par ce que tawa gertoɗe toujours ene woodi avec le showroom direction générale o to woni to il y aura toujours un showroom e ene waɗi des magasins et boucherie toujours nde ganduɗa ma taw ɗon gertoɗe soit juɗaɗe soit gertoɗe normal e ruttade komin kalnomi joni ko ndimin mbaɗata calcul aji nde ko 950 tonnes nden ɗum ɗon calcul noon nde ƴeewi bénéfice o ko 156 millions mi itti hen impôt mi itti hen kalis ko société o moftata ko mi itti hen fof ittama hen ene hedde 156 millions yimɓeɓe ene pecca so tawi 156 millions nden waɗano ko pour 1000 actions nden ce qui veut dire que chaque action anandi ene daña 150 000 ce qui veut dire que 150 000 par action bannoɗo 10 000 dañi coñal heeɓi 150 000 bannoɗo action ngaji sappo on heɓata ko 1 million 500 bannoɗo action goto heɓata ko 150 000 ɗum noon bannoɗo action ngaji joyyi heɓata ko la moitié de 1 million 500 koni 750 000 ɗum noon ɓuuri hay luwas galle goo ma ñam ha kaara ma ñammin sehilama ma ñammin ɓesgu ma kadi ma dañ bénéfice ɗum waɗi mboɗo yiɗi yimɓeɓe fof yoɓe tinnoye action ngaji ɗi ko ɓuuri famɗude fof goto fof yo ƴettu action ngaji joyyi mi salmini noon so tawi won question ngaji ɗi jogui ɗo oɗon kalanami mboɗomi ɗo je suis à votre disposition je réponds aux questions mi wona ɗo hande joni il est pratiquement 23 heures que gamen woni 21 heures to moɗon mboɗomi ɗo hen encore 30 minutes so mboɗo jaabo namde ɗe foof kala namdaɗe mami jaab so ɗum ɓenni goto foof kala namdal ngal jogui yo namde somi fini suba sallah jaaɓi mami jaabo namde ɗe foof mi salmini on mi juurima on mi wiyoni yalla moƴƴe yetto on moƴƴere Allah yo yetto on yalla rokku on ko ɓuuri moƴƴude
o waɗa on juutde balɗe e moƴƴude battane o waɗa on laawol fortugol laawol ngol ɓe tikkana mi salmini on onon fof on jarama ko sehil mon musidɗo mon biyeteɗo Foga Sall. eyyi Lay Diaw namdal ma ngal mboɗo andi ma ngal artu saaha fof action ngaji ɗi ene waɗi toppitiɓe ɗum toppitiɓe action ngaji ɗi joni action ngaji ɗi ene wayno ɗi puɗɗima hewde seeɗa mais ene heddi taw action ngaji ɗi ko jomumen ene won hen ene ƴetta action goto au passage on salue won goto e suka meɗen mi ƴewani inde nde malheureusement mi heɓani ƴewde inde nde so ɓoyima mi ƴeew inde nde on ko suka tinniɗo par ce que o ƴetti 100 action o waɗi 1 million hawri 2500 euros ɗum noon on ko tinniɗo so tawi yimɓeɓe fof mbaɗi no waɗi ni joni société o démarre ɗum woni les actions là yimɓeɓe ene jokki ene tinni eɗen jogui jikke mawɗo ko juure saraji ɗe maɓe mbaɗa hen ko waɗi fayida par ce que toujours eɓe gandirano kam wadde fayida e dendagal ko yimɓe ndendi. eyyi Lay Diaw namdal ngal namdinɗa he holko woni action mi jabanoto ɗum no moƴƴi action woni ko coodata pour jeeyede société ɗum woni action ɗum woni ko coodata pour jeeyede société sa soodi action goto a jeeyama e société he so tawi a soodi action ngaji temedere a jeeyama e société he joni noon so décision ngaji ne ƴette ɓurɗo hewde action ngaji fof kañum ƴettata décision ɓurɗo famɗude action ngaji fof wonata ko banggue par ce que une action une voix saɗa jogui action goto joguiɗa ko une seule voix saɗa jogui temedere action tu a 100 voix ainsi de suite saɗa jogui 1000 action tu a 1000 voix ɗum waɗi ele recommandé ko wayno yimɓe ɗum so tawi on jeehi on versi kalis moɗon dans un compte bancaire mbaɗaɗo biyaɗo o sa versi hen kalis ma yimɓeɓe yooɓe ndendu ɓe ƴeewa par exemple joni no ƴetten yeeru fonde naɓe ene ndenda ɓe coodi action ngaji fodde temedde joyyi walla ujunere action ɓe ƴeewa yimɓe tato nayo ɓe calcule ɗumen action ngaji ɗi mais haade maɓɓe halfinde action ngaji ɗi tawata koɓe versi kalis maɓɓe goto fof joguima tikke mum joguimo titre muɗum d' action ɓe mbaɗa oya délégué par ce que aduna hay goto anda surtout noon ko fate banggue kalis so tawi aɗa jogui kalis so tawi an aɗa jogui titre ma de actionnaire on ndendini on mbi nous no titre d' actionnaire ko naggam o e jogoto tan ko liste avec les numéros des actions so yeehi il représente par exemple 400 actions walla 500 actions donc il a 500 voix so tuuri jugo makko c'est 500 voix o jogui ko waɗa défendre intérêt ji moɗon ɓuuri wasde ɓuuri ɗumininde noon e wiide labbo foof e tulde muɗum so yimɓeɓe ndendini juuɗe mon ɗum ɓuuri moƴƴude pour beele ene jogo doole. eyyi Adama jaam hiiri a hiire jaam hiiri to kirɗa kala jeeyaɗo e diwal law ene jogui hakke nadde hen ene jogui hakke haalde hen kala mbiɗo ene jogui ene ƴetta action ene jogui droit haalde hen bon ko heddi ko noon pour création société o joni société enen gonɗen koye rendinde eɗen koro kalis ko les actions là kalis o soit adde taw ko ma kalis o adde ƴeewe hen les 15 qui ont les plus grandes actions les 15 premières personnes ɓurɗi hewde action ngaji ɗi ene wawi wonde rewɓe ene wawi wonde worɓe ɓen ɗon par ce que waɗataki liste temedere neɗɗo walla temedde ɗiɗi jaaha mbaɗoya créer société o joni noon so tawi jiɗɗen ko moins cher et plus lent jeeyeten tan koto guichet unique tout le monde a droit à aller au guichet unique kono noon ma dossier meɗen traine par ce que wiyete ko mbaɗeni yimɓe fof ene gandi leydi men ndi no wayi mais ene waɗi des cabinets de notaire ko ɗum ɗon laamu ngu joƴƴiniri ɗumen yo gonɗo pour yiɗɓe wadde créer société walla yiɗɓe yeeyde galleji non ce qui nous intéresse ko affaire créer la société gareno notaire o mbiyen minen de emin jiiɗi créer de société o ko capital sabba naggam ko joɓata to notaire to sa yeehi guichet unique ko ɗum ɗon joɓata par ce que ko laamu waɗi les droits là les droits ji ɗi poɗɗa yobde to les timbres là ko ɗum poɗɗa yobde gayno ni woni
notaire o wima pour créer oɗo société e capital sabba naggam joɓotonmi ko ha sabba naggam so waɗi kayitaji ɗi généralement loi ji ko 72 heures mais ça fait à peu près une semaine mboɗo andi par ce que mi waɗi ɗon créer société ça fait une semaine ƴettumi ko avocat et notaire ça fait une semaine donc ce qui veut dire que il faut compter taqriban une semaine pour o waddana yimɓe kayitaji ɗi fof mais pour yimɓe e mbaɗa créer société o pour moƴƴude ko mbaɗa capital yimɓe ganda capital ƴeewa no kalda e notaire o mbaɗa capital mo fewani no feewi beele enen joɓa seeɗa so jooɓi gayni mbaɗa ce qu'on appelle recapitalisation par exemple joni mbiyen tawa hakkillaji meɗen wadde ko capital société o 400 millions budget mbiyen bon joni minen jiiɗi wadde société o ko 100 millions ene waɗi ko yoɓete sen mbaɗi ko en gandi ko yoɓete o haalani en ko yoɓete en jooɓi ha en gayni o waɗi kayitaji ɗi fof ha gasi ha laaɓi o addani en so addani en mbiyen bon joni waɗanimin recapitalisé pour wadde recapitalisé ko wooda ko waɗani en wooda ko joɓɗen seeɗa o waɗa recapitalisé ko kayit goto tan waɗete wona gadi capital o natti wonde 100 millions wonti 500 millions ko ɗum noon c'est un artifice juridique mo poɗɗen wadde pour beele ene mbawɗum waɗimi wiide noon par ce que une société qui a été créée mboɗo andi société o nde ɓe mbaɗata créé nde ɓe mbaɗi créé capital o ko 1 milliard d'uji ɗum ɓe mbaɗi nde ɓe mbaɗi 1 milliard d'uji ene waɗi koɓe jooɓi ɓe o waɗi notaire o ɓe jooɓi ko on haali koɓe jooɓi ɓe jooɓi ɗum nde yeehi ha gasi nde ɓe mbaddi recapitalisé société o ni woni ɓe mbatti ɗum capital société o natti wonde 1 milliard wonti 12 milliards 350 millions d'uji on société ene ko nan ɗum nottoto ene waɗa donc woodi kadi koɓe jooɓi so notaire o ɓe ɓeydani ɗum kaali seeɗa par ce que kayit goto tan waɗata pour faire valider ça noon c'est ɗum woni recommandation an adam jam hiiri baɗam abda tambatu koriya hiire jam namdal ngal namdiɗa ngal ko namdal ngal yimɓe hewɓe mbawi namdade par ce que ko namdal pattam lamal beele so neɗɗo waɗi action goto ene wawi ɓeydude walla wawa neɗɗo so waɗi action goto ene wawi ɓeydude ha ɗo yiɗi haali foof kono action ngaji ɗi sont limité ko 30 000 actions supposons won garɗo kañum ƴetti fodde 200 actions walla 300 actions yimɓe ɓe ƴeewa mbiyamo bon noon won yimɓe ene ƴetti action ngaji par ce que il faut ko goto foof meeɗa hen au lieu de ƴetta 200 actions an min mbaɗanima 190 actions ɓe on ɗon saaha les 10 actions là wodamo totta walla min mbaɗanima 100 actions les 100 actions ɗi o joguinoɗi o jogo 100 actions les 100 actions keddinoɗi ɗi ɗum noon fecce yimɓe ɓe joni ko yimɓe ɓe mbiyat tan irroto koye irrade yarete sa waɗi action goto noon aɗa wawi irrade ɓeyda hen action ngaji 5 sappo nogas temedere an andi ko jiɗɗa irrade mi salminima abdou baɗam eyyi e jabade namnal tanam oumarel Choum neɗɗo ene wawi nadde hen gaga o dañi duuɓi 17 engari o woni majorité enen noon ene waɗi ma waɗoy pelle guure malla walla association ngaji walla yimɓe tan no wuuro ne jiiɗi rendinde ɗum ɗon ko conseil juridique o kañum waɗa ɗum définir cukalel ngel yarani ngel heɓani duuɓi 17 jinnaɗo mum ene yiiɗi nandude ɗum hen ɗum ɗon ko conseil juridique o waɗata définir ɗum noon en muñanto e conseil juridique o ɓe mbaɗa so ɗum ala kaw Nasiru ene wawi haalde hen walla Amadou Ba kaala hen so tawi koɓe kaali ko ene yante ko kalmi ko ɗum fala kalam so tawi koɓe kaali ko ene lundi ko kalmi ko ndewen koɓe kaali ko par ce que ko kamɓe ɓuuri joganade ɗum humpito on jarama eyyi yaya wona exigé neɗɗo ene wawi ƴettude action goto ene wawi ƴettude action ngaji ɗiɗi ene wawi ƴettude action ngaji 5 ene wawi ƴettude action ngaji 10 ene wawi ƴettude action ngaji 100 ene wawi ƴettude ko ɓuuri ɗum personne ne exigé quand même yo ƴettu action goto kam kono waɗi mi wiide yo jomum yo mbakkilo yo ɓuuri ƴettude ko ɓuuri action goto saabu ɗum projet o en mbi tolnoyima e fodde 1 milliard beele kam eɗen daña kalis jonɗo
beele eɗen mbawa fuɗɗade projet meɗen beele ko heddi ko ƴeewan ñamale eyyi Oumar Seydi Dia ɗum noon il y a ces craintes là kono alay sago ma conseil juridique o ma jiiloɗen des artifices ɗum ɗo noon welani haalde dow ni ɗum ɗaccinen conseil juridique tan maɓe ƴeew hol feere ne waɗaten tawa neɗɗo arata tan tawa ene jogii doole muɗum tan sotta action ngaji ɗi fof ɗum ɗon en ɗacciri ɗum conseil juridique o eyyi Harouna jaam hiiri kori a hiiri e jaam jaam hiiri to kirɗa junngo e giƴiraɗo ko cili ɗiɗi ceertuɗi action et compte courant associé ene ceerti enen pour le moment jaareten koye action taw il faut ko yimɓe ɓe ganda action ko ɗum ɗon woni junngo ko ɗon jaareten giƴiraɗo ko compte courant associé ɗum ɗon ha waktu muɗum suwa arde taw mi yiɗa jurnade hen beele yimɓe ɓe no ene donka famodirde paame tan joni pour le moment giƴiraɗo haala mum haalaka taw joni kaleten tan ko haala action so nden ɗon yontinde giƴiraɗo foti haalede nde nden ko ma société o uddite ko nden yimɓe kalata haala affaire giƴiraɗo eyyi tana action ka coɗɗo donc mayde koye meɗen rewi kala gurɗo ko mayowo so tawi jomum mayi ene ronna ses actions par ce que kañum ene jogui ses titres de propriété ko kañum jogui mofti ses titres de propriété ko kañum ronnata donc ko ɓen noon jogoto e ko heddi hen ko kadi probléme no heeɓa neɗɗo ene joni omo jogui 5 actions walla 10 actions aduna heptima omo foti yaade walla omo foti safrude ɓiɗɗo makko walla omo foti safrade walla omo foti safrude joom fusudu makko woodi ko probléme keɓɗomo omo wawi ƴettude action ngaji makko ɗi ɗiɗi en walla tati en walla nayyi en hankkadi o yeeya ɗum ɗon ko mbiyeɗon ko commission juridique kañum de toute façon action ko an soodi sa yiiɗi yeyta tan a yeyata heddo noon hono jeyrata ɗum ɗon noon hankkadi ko des verrou ɗi mbaɗeten ɗum ko conseil juridique o toppito ɗum eyyi yeeya e ruttanadema namdal maɗa ngal ko namdal ɓonngal fayida saabu ɗum janggo e jaam ma wood ko waɗi effectivement so tawi commerçant omo woni ɗo babaɓe ɗo ko Mauritanie so société o waɗama créé wiyama appel aux actionnaires omo wawi arde o sooda action ngaji makko il est libre d'acheter des actions so tawi no woodi heddo noon enen ɓawɗe jiɗɗen ko wonde majoritaire enen yen yataw eɗen jogui ko mbimi ko wona 51% yataw ko enen gonoyi hedde 80% tawa société ko enen mbaɗata contrôlé koye meɗen tawa goɗɗo arata ene jogui kaali tan ɗumini joni noon commission juridique o wonɓe toppiriɓe commission juridique ko ɓen mbaɗanta hen les verrous kaɗa ene kolla hen no yimɓe mbaɗira taw ene yaade loi mi anda so tawi a faami ko jiɗmi wiide ko en mbawa hadde ɓe par ce que c'est une société anonyme c'est ouvert à tout le monde mais kono il faut que notre commission juridique wooda no walli tan waɗa des lois pour ganduɗa neɗɗo goɗɗo tan ara ene heewi doole tan wiyene sotta action ngaji yimɓe foof mi salminima eyyi Harouna pour oɗo question mo namdiɗa o question o posanom kono mi reftanoma ko fayno en joni ko individuel ko faate noon association walla gure walla pelle ene jiiɗi nadde hen ɗum ɗon ɗaccanama conseil juridique o ko kañumen mbaɗata dosde hono fotata amnorade par ce que normalement so tawi ene waɗi les actionnaire personne morale woni société ene wawi wonde actionnaire e nder société ene waɗi actionnaire personne physique woni neɗɗo hono an min goɗɗo e goɗɗo enen ken personne physique gonden actionnaire e nder société jaafoɗon heddo noon enen joni ɗaccen ha conseil juridique o waɗa ko waɗatno e on ɗon saaha yimɓe ganda no foti wadde eyyi nda dendi Seydi Dia ande tawno ka jiɗɗo guerte ponnoɗa ko nawede Kaolack toon ɓuuri hewde guerte mi salminima mi wima kori a hiire jaam eyyi les critères kam ko so tawi neɗɗo ko
il est responsable o dañi min je dis o dañi duuɓi sappo e jeetati so woni critère tan ko mo yiɗi nadde hen ça le plaît o naata hen o sooda action ngaji c'est il faut être qu'il soit il n'est pas dit qu'il ko mauritannajo tan walla ko chinois walla ko américain somo yiɗi sodde action ngaji tan so tawi c'est ouvert aux actionnaires il achète ses actions ce n'est pas limité wiide ko jeeyaɗo diwan babaɓe o tan non c'est ouvert à tout le monde mais enen kam mbawri ko enen jeeyi société meɗen enen puɗɗi société meɗen woten hen keete hen caggal woten ɗaccu woɗɓe cooda haalaɓa enen wona puɗɗen gonten caggal so fuutankoɓe no mbiyata tabira jaska eyyi seydi Déme ko namdiɗa o ko hunde wadde fayida beele so tawi neɗɗo soodi action ngaji ɗiɗi walla tati ɗo ko ɗo doole makko keeɓi so société o yeehi ha démari walla fuɗɗoyima Allah rokkimo buuɗi seeɗa beele omo wawi ɓeydude ɗum noon mbiyatmomi tan ko so tawi yimɓeɓe mbaɗi les actions en gandi les actions laaɗo kaaɗi coɗɗen ko mbaɗɗen ko 30 000 walla mbaɗɗen ko 10 000 walla mbaɗɗen ko 5 000 actions mbaɗɗen ɗum libéré so ɗum libérama gasi hankkadi gasi ko ɗon haaɗi o heddi so tawi o yiɗi sottude action ngaji o ƴeewata ko yimɓe joguinoɓe action ngaji jiɗɗo yeyde yeeyamo ɗum ɗen waɗi hen walla eɗen jiiɗi wadde recapitalisé eɗen jiiɗi wadde action ngaji ɗum hankkadi ko conseil d' administration ƴeewata ɗum yimɓe ne jiiɗi wadde développé société o mbiya yo action ngaji ɗi yo ɓeyde yimɓe jiɗɗo fof ɓeyde hen action ngaji c'est pour moi c'est ça kono min mami yo kaw Nasiru tello ɗo haalani hen yimɓe hen hunde seeɗa eyyi ay soyi jaam hiiri ko ha hiire jaam a namdima ɗo ngal ɗo namdal hono goɗɗo namdima ɗum Aissa Dia namdima te namgal bangal noon so tawi a soodi action ngaji ɗi ma won ɗo ɗi ngari ɗi mbeɗe limité ɗi wiyete ko ɗo ɗi kaari so ɗi kaari ɗon yimɓeɓe coodi action ngaji ɗi an a soodi no coɗɗa ko ɗiɗi walla tati a yiɗi ɓeydude action ngaji ɗo jiɗɗa ɓeydude action ngaji ɗo hankkadi par ce que c'est verrouillé il y a plus d' action il faut ko duttoɗa yimɓe sonnoɓe action ngaji ɓe ƴeewa beela aɗa wawa sodde ɓe ƴeewa beela aɗa waɗa sottude action ngaji mumen so ɓen jaaɓi jeytuma daña action ngaji so ɓen calima ɗum kam hankkadi ala koɗo kannoɗa ɗo kaɗa illa noon conseil d' administration jooɗo wiya ene yiiɗi wadde recapitalisé société o ene mawnina société o ɗo mawninto société o waɗa émettre action ngaji goɗɗi annene cooda ko ni ɗum wayi kono kam so tawi action ngaji ɗi waɗama limité ko ɗo ɗi kaaɗi wiyama koɗi 10 000 walla koɗi 30 000 waɗi koɗi 5 000 walla koɗi 500 kanji fof ɗi timmi goɗɗum wawata yaade ko ɗon tan haadata eyyi tano ko namdiɗa ɗo ko action puɗɗore ɗen ko 10 000 so société o mawni hitande fof action ne ɓeydo jogade valeur ha wooda ɗo haaɗi hitande fof ene ɓeydo jogade valeur so société o yani kadi so tawi woni mauvaise gestion hitande fof action ene beesa ɗum waɗi c'est très important ko gestion wona une gestion rigoureuse neɗɗo wata ƴette société wata ardo société o taw wona gandal makko ardori kala gardotoɗo yataw ko gandal makko ardori en ƴettirta neɗɗo par ce que ko babaɓe najo en ƴettirta neɗɗo par ce que ko bandiraɗo ala neɗɗo ƴettirte tan par ce que ko bawɗo liggade on wawi liggade ɗum waɗi jiɗɗen ko action ngaji ɗi ɓeydo joni noon so tawi an aɗa jogui action ngaji ma neɗɗo yiiɗi action ngaji ma e holli yidde ha ɓurti aɗa wawi yeyde ɗum ko no jiɗɗa fo jeeya ɗum an jogui ɗum hankkadi yimɓeɓe gonda ko jiɗɗa fo jeeya ɗum eyyi amala ngolɗo namdal way kono namdal ngal Oumar El Choum namdino joni ɗum action plus ene dure plus ene jogo valeur ɗum ko société o waɗata déterminé chaque année valeur action ɗo yara bon ene monta ene beesa bon so beesi ɗum yimɓe jiiɗa ɗum c'est dû à une mauvaise gestion so monti c'est dû à une bonne gestion ɗum waɗi on a besoin surtout dans conseil d' administration ene waɗa une bonne feuille de route bon ko heddi hen ko action noon so tawi an individuellement neɗɗo arema ene yiiɗi sodde action maɗa aɗa yiiɗi yeyde ɗum hankkadi ko hakkude moɗon on a rien à voir avec ça la société n'a rien à voir avec ça ɗum ko hakkude ma e neɗɗo mo mbaddata o ko onon gandi ko kalda toon ko nandir toon
alors jam hiire moɗon min hankkadi koni min wi pawɗo min mboɗo mi yaha mi lelio mi ɗaccide on e kaw nasir kañum sene wawi jokkude namde japade namde ko heddi ko noon so tawi won namde somi fini taw kaw nasir heɓani jabade ɗum kam taw leloyim min mami jaabo so Allah jaaɓi accon hakke on jarama yo teddugal yo rutto e moɗon hakke ko teddinɗon min ko merci beaucoup on jarama